on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisalla gone meɗen hande noon ɗo dareɗen bandiraɓe oɗon gandi ɗum ɗo ko wiyete so ndungu juumel baban deminare beeli lattinima diƴƴe jewnima e kolaɗe ɗo ɗo wiyete holtande ma wiyata waalo anduɓe leɗɗe ɓe jomen leɗɗe en ɓe ko oɗo sahaɓe cuɓoto arde leɗɗe oɗo saaha gam famno bandiraɓe eɗen gonde ceerno Nour Ba ceerno Nour Ba mo ganduɗa ko ganda joɗɗo gandal ceerno Nour Ba ganda labɗo gandal o ceerno Nour Ba neɗɗo newiɗo o jaam yama o ko kanko gonduɗen ɗo eɗen gandi bandiraɓe hewɓe wonɓe Pindi TV téléji goɗɗi ne namnomo nde o rewi hen nde fay hande eɓe namnomo hande noon ko enen mbawnimo mbiɗen ala soko jalten jehen e nder ladde meɗen he gonɗen ɗo son ƴeewi kiɗo ɓokki wona seeɗa ɓokki ina mawni e nder meɗen ceerno Nour ko adi fof calmina bandiraɓe kono min namdoma ɓokki hol nafoore mum e nder gande men fina tawa alhamdulillahi allahumma salli wa sallim ala talatil haqqi bil haqqi man la nura illa nuruhu wala wujuda illa wujuduhu wala madada illa madaduhu wa kafa billahi sahidan muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama salatan tu'arifuna biha iyahu caggal de jettuɗen Allah heɗen juula nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heɗen ñaago e Allah yo Allah waɗan en tawfiqan wa taysiran wa najahan bi himmati mawlana rasulillah Abou Diop min calmanima min juurimama min calmani mboolem ɓe gandanɗani heɓe goni e nder Pindi TV hande en gari ɗo oɗo nokku e oɗo waktu ndungu gandanɗani ndungu o tooɓi leɗɗe bilti ɗo anduɓe leɗɗe garata e waktu oɗo ɓe cuɓo koɓe jiiɗi ko leɗɗe ɓe daño hen ɓe naftora hen no ɓe jiɗi naftorade leɗɗe waɗi ko heure waɗi ko waktu oɗo waktu mbawɗa heɓde ko jiɗɗa ko heɓde sa yii hande garɗen adorɗen e ɓokki heɗen gandi ɓokki ko ɗum yahata e honde darde ɓokki dari e darde leɗɗe hande kala mo ganduɗani haɗa woni a laamu walla haɗa foɗodire nokku walla haɗa yiɗi dañde jawdi ko oɗo waktu ɗum ɗon heɓate waɗate ko ɗum waɗate e ɓokki mbawa heɓde ko jiɗɗa ko hande ɓogge noon hina keewi waɗi ɓokki gandanɗani heki wonda e townaki kin ɗon yahata e banggal dañal waɗi waktu mboki arate e heure mboki arate kala ko jiɗɗa heɓde on ɗon waktu mbawata heɓde ɗum waɗi ko ɓokki ki ganduɗa noon ki wari ko neɗɗo walla jogui ki inde wona ɓokki naggam hina woodi ɗen ɗon ɓogge fof won ko jahata hewɓe hande heɓe poɗodire won en palasuji heɓe goni go dow ko ɓokki ɓe pola kala poliɗo fokki hay goto wontama follilde aduna kala poɗodirteɗo ha ñippeɗa ɓokki ha keɓɗa ko jiɗɗa ko ɗon hay goto wawama haydara hewɓe noon heɓe dañnoɓe datti dañde walla heɓe townoɓe ngabbi less taw ɓen ɗon bonna ko ɓokki ɗum ɗon fof hina wawi ittede ɗo ha laaɓa ko ɓokki neɗɗo folate ha yimɓe fof jewmo kono ko ɓokki neɗɗo tellinto ha e tello ɗen ɗon gueɗe fof ko ɓokki gollate hina waɗi gande kewɗe ɗe gandanɗani ala kulli haalin ko oɗo wattu si waɗama hen kala ko neɗɗo wawi sohlude hen aduna mo wawi hebde ala kulli haal inchallah musidɗo goto biyeteɗo Hamidil no woni hedde Bunno Baras o wi kam kala nde ceerno Nour arte moon namnomo ɓokki tigui rigui ko liggorte saabu o tawi koye galle ba makko jinane makko no andi so laaɓi on reedo haalnen ɓokki guila ko yenete Hamidel wi noon Bunno Baras woni so haali ko yenete o jaaɓi laaɓan ɗon ina wawi ha joni kala ko neɗɗo sababini Allah walla ɗum ceerno Nour so neɗɗo o waldi yidde no mbiɗani gollande neɗɗo hono ko kalɗa joni ko holko wallidirta to banggue sadak holko yenata ɓokki ha haaju mo wawa gasde minen e wallu ko gandanɗani neɗɗo hina ɗaɓɓa ɗum woni e jawdi e laamu e place mo gandanɗani homo yiiɗi hebde ɗum ha o fawe simin ƴewanima gueɗe ma wonko min gollantama ɓokki inchallahu taala balɗe seeɗa a foɗodirta hay goto hay te ko million yimɓe ko an subtata Allah tottuma on ɗon teranga ɗen ɗon gande min gande ɓokki miɗen ɗen liggo ɗe mbaɗi ko waktu e heure e ñalawma mo gandanɗani samba waɗi inchallah kala neɗɗo wawi won ma o heeɓ haaju mum te ko yiiɗi ko hebde ma heɓ ɗum ɓokki dal ina waɗi gande ɗe gandanɗani ɗe mbawa haalede e ñalawma goto e si inchallahu taala kala mbo gollodira hen ko jiɗɗa ko hebde ma heɓ ɗum ala kulli haal sen kaali ɓokken gayni en jata en kalani wande joni so Allah jaaɓi sande honɗon inchallah ɗum noon no mbiɗen ni wande nani
liggotoɓe heewɓe ne nganndi wonko wona e waande ɗo saare kon dolni gonata sahaa ɓe mbima Seydou Neji ko hen gonata sahaa ɓe mbima goɗɗum ko hen wonata ceerno no hol gandal ngal Allah hokkuma e ko wiyete ko waande eyyi waande sa yii nina Allah waɗiri nokku o a yiyat ñuuƴi ɗi heɗi naataga nder heɗi taaro heɗi jaaha heɗi garta ɗi jahat si ɗi jaahi ɗi ngara ko wiyete ko ɓañre e daraja e dañal komin liggoto hen ko yaawi ko gandanɗani Allah hin ɗum enen ɗum okki enen Haalpulaar en ko waande min mbaɗata ɗum ko lesdi saare honɗon min mbaɗata ɗum kala mbo yiɗi ɓañre yimɓe fof ganduma tawa ɓañre nde gandanɗani wona lorandema ko jaam tan wonda e dañal aduna ɗum ɗon woni ɗen ɗon golle liggoteɗe e waande bandiraɓe heewɓe ina keewi so tawi nga waande ƴeewde beele ne gonde dabare ɗacca ha kikiɗe mbaɗa hen koyngal mumen heddiɓe gadda gona yiyende beele koɗi naatuji walla koɗi jaltuji ko jaɓoɗa jomumen ɗum ɗon dal ala kulli haalin kala ko neɗɗo wawi sohla hana wona foof haɗande sirru saktetaki kono ala kulli haalin kam kala jiɗɗo ko mbimami ko ɓuuri ko yaw so ari wande mi waɗanma hen balɗe seeɗa Allah waɗanma hen tawfiq inchallahu taala ko wande min liggoto ɗum ɗon inchallah wande heewɓe ne mbiya kala mo heewani gandal wawa liggade e wande saabu waɗa joptoji saabu wande ne hoɗa ko jaɓɓoɗa jomum on ko sotrate a arata a wande jambour tan waɗi ñalawma aɗa adda kosam waɗi ñalawma haɗa sotora sukara waɗi ñalawma haɗa sotora halis ko ƴettata ko toon wona an jeeyi wonko woni ɗon ɓesgu maɓɓe goni ɗon wonna ƴettirta kono ɗen ɗon gande sa andi ɗe famide andi waktu tan tawi ko cohluɗa ko sa deppayi ɗum hina sotore halis hina sotore kosam hina sotore sukara sa ari tan ɗum ɗon tottirta ittana ittirtani sa yeehi mbaɗa jiira yittere ma ko ɓuuri yaw ɗum woni gandal pamnima jarama ko nan certa en kalani banwami so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon bandiraɓe e caggal nde jiiɗen ɓokki kalɗen ɓokki garɗen e wande kalɗen wande jiiɗen korlolli ina deggodiri ina naata ne jalta ceerno ne jooɗi hen en garta e banwami ceerno holko banwami nafata holko safata alhamdulillah bawami noon hina safra gueɗe kewɗe neɗɗo si o liggama walla o waɗa gueɗe bonɗe ɗe gandanɗani heɗe bonna aduna makko walla heɗe bonna gueɗe makko waɗi bawami ɗi gandanɗani jeeɗiɗi ɗi gonata ɗin noon sa ari a salminat bawami ki woodi ko cotrotaki ɗum ɗon haalotako a tawat bawami janɗiɗi ɗi gandanɗani heɗi gajji ɗin ettata jeeɗiɗi ɗum noon hina wonda gueɗe gende alquran wooda ko winda hen si lotima ko kala gueɗe bonɗe ɗe wawi waɗede inchallah toon on ñalama settata ɗen ɗon caɗele inchallah bawami hina adda arzuk waɗi ko windata hen alquran a kobi he liraɗi ha ɗi joora una ɗum hina wadde e lotgal neɗɗo humi o yiɗi dañ jawdi hina wawi dañde jawdi e bawami kono hina itta gueɗe bonɗe ko ɓuuri yaw kono ne ittirte ene gollirte ene sertine en gardeta heke waɗi janɗi ɗin ɗon a arat tan cooda ittaɗi naɓa ɗin ittata gueɗe bonɗe kono ko wallu dañal noon bawami ɗi wonna taƴirte wonna ɗaɓɓirte wadde qur'ana kala lootiɗo ɗe a heɓat jawdi a dañat te wonta wasa gurdam ma ala kulli haalin inchallah bawami hina waɗi gueɗe kewɗe ɗe gandanɗane sa a laari bawami hay saɗa ara heke na nanda neɗɗo sa'aji hina wahlo hina jogui gueɗe kewɗe ɗe gandanɗane ɗe kalatake ɗe kawni kono ala kulli haalin gande men kewɗe ɗe Allah totti en e ko heɓato ko e oɗo jamanu heewi hen woni ko bawami ala kulli haal inchallah ceerno ɗo famnima kono en ceerta taw en kalani gueɗal gotal ñimnude debbo e dewgal muɗum ñimna gorko e galle mum suka debbo ñimne e joom galle muɗum gorko sukajo ñimne wasa wawde yaade ko mbiyeten ko noobo ɓe mbiya ɓayre walla ñimnugol ko pamta e bandiraɓe eyyi ɗum noon ko ɗum kaɓɓi kala ganduɗo pulla oɗon gandi salali mouhammadou walali mouhammed ɗin ɗon hina waɗi gueɗe ɗe gandanɗan si neɗɗo haɓɓama hen debbo tawa noon ko farata foof fawi mawɓe men Allah okkunoɓe gande nden jamano o gande mumen nden ɓe kutoratno pour ɓe mbawa ñawdude hen hajuji mumen waɗi kaɓɓi si waɗama inchallahu taala debbo ma jooɗo dewgal mum inchallahu taala te ko balɗe tati gonata ɗen noon sene haɓɓe haɓɓate ko waktu man nangue nde immotode e waktu man nangue muttata ɗin ɗon heure ɗiɗi wonko gollate hen balɗe tati inchallahu taala tawi ko debbo walla gorko yiɗodiratɓe ɓen ɗon maɓe gondu ha mayde teɓe cettata inchallahu taala
a jaama ceerno kono en certa tawa min mbiyanima hol konngol ma cakkitol faade bandiraɓe almuɓe hooliɓe ma jiyanima gandama nanɓe jignaɗo ma gollode jignaɗo ma ina jaada e ma hande o ina guitta jawɗele mumen ina tottuma haaju fof ina kolluma hol konngol panta e mabɓe. alhamdulillah ɗum ɗon woni husnu zannu billahi wa fi ibadatillah. jiya maccuɗo Allah moƴƴa mum jorto moƴƴa Allah jorto kolaɗamo ballodiron saabi Allah jaggodiron saabi Allah. seydna Omar yahdika Allahu bika rajulun wahidun khayrun fi dunya wa fil akhirati. mbaɗa feere neɗɗo goto tan feewa walla haaju makko humto ɓuuri aduna e ko woni ko nder aduna fof. neɗɗo kam si eli ha hoolimama heddiga tan ballodiron jurmodiron saabi Allah. minen ko noon min neera kala ɗo neɗɗo wawi jogade haaju so ari tan ballodiren hen saabi Allah. yo Allah humto haajuji ɗi fof zahiran wa batinan. kala mo gandanɗa ne haajuma narani humto yo Allah wata yiɗo oɗon émission sakaɗo yeeɓa ɗum. heɗen ñagono Allah gorko o woni ceerno Nouro Allah okko ɗum cellal e balɗe juɗɗe bi himmati mawlana rasulillah wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa barakatuhu hayatuhu yeeɓiyankoɓe Pindi TV no mbino men fuɗɗo gonɗen ɗo ko e nder laddeji men ɓowde mawɗe e nokkuji ɗe ganduɗa baaɗe nan ɗo sa kondolli nan ɗo bawame nan ɗo gande men fina tawa ko ceerno Nouro gonduɗen ko kanko woni dariɗo e yeeso men o. on nani o haali Allah jaama koɗo gande men ɓaleɓe fina tawa haadata e men ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi.